bani ba bismillah alhamdulillah bismillah ko Kero- bono koy do min le cer manje afɗam min de komi cifnaɗo ga tan haaju noon ko haaju jaam min komi jontaɗo kadi sa woni jontaɗo wuuro saɗa foɗodira alay sago ɓaggol aɗa tiiɗi ɓe ɓaari ɓe min tiiɗi kono alay sago ɓeyda no garnomi ɗo tan haalande haaju o mbo foɗodira soko debbo wiya noon holko mbawɗa hen ɗo de fof ne gasa ɗo fof ne gasa ɗo ƴettu feɗeɗu ma ɗum cuwa ɗum ɗo ɗo suuɗo on soko debbo ko jontade noon kay ko rema ko ne heewi ille seyɗani no mbiɗa ni no woodi kamɓe jonde makko tan no miijiɗa ɓuri ɗon wawi goto nen kewɗe kaalis kadi ko joom gandal kilifa darjuɗo enen fof indira men on woni caggal on woni hande ko kañum ƴetti laba ngal waɗe makko en fooɗa en heewi kaalis en heewi gandal wiyete ko ceerno moodi a faami de on noon haali min hande jonde haali min darde on soko debbo rewi ceerno moodi kadi way dal yiɗi hefti so debbo ni ene wayno wi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ɗo fof ne gasa ɗo sen nan sa jaɓi ko mbimami ko sa jaɓi ko mbiyami ko ma ɗum ha laafa ha wotere jogga min kala kono waɗe ene jarnimi yeyde fittanam ndu min ene jarnimi ɓemnude maayo ngo kala ko woni e maayo ngo fof mi addanamo kala ko woni e adduno fof mi addanamo a faami min hadde e jal mi sohlani adduno sona ko heɓi so debbo aɗa wawi addandemo hoore noro mbaɗa wawi ɗum tan mbaɗa wawi hoore noro mbi hoore noro mi adda tawi aɗa wawi kala so tawi wawa kay yewo goɗɗum hasomi wawa waɗa e kuuse liwogo aɗa addande ɗum kuusi liwogu yo ya allah hay bumsi ɗum a yiɗi mi addante yo mbeɗa andi ɗum fof sattat kono noon mami newnen ha newo sa yeehi galle ƴeew cukalel dewel jaarete hen ngel duuɓi jiiɗi ha e duuɓi jeetati mbambaguel to oto yiɗi tournat ɗo eyyi mbambaguel so oto ni no tournirte rond point ngaji eyyi tourna noon laabi tati donc taw aɗa wammi guel sa tourni laabi tati paya galleji mabɓe eyyi jagga juuɗmaɗe ɓaata hen mbiyama yo yiɗi yo yiɗam sa waɗi noon laabi tati hol waktu mo rewi waktu mo mbawɗa wadde ɗum foof eyyi sa waɗi ɗum a heeɓimo a heeɓimo ijam algay kasamare tilli hayo jammare leyde kasamare tilli hayo jammare leyde funnaje hirnaje oy worgo tilli yo tilli hayo jammare futa Wajamaje bobolone te konam jumi tay jumi koni bayna Muhammad Makarsin, makarsin, ay tamam. Doon asal cago de. Alhamdulillah. Matan tamfer. Ay kalkay. Jam tankay. Alhamdulillah. Ay kalkay. Woyo ko bilamit tanan hatam fuda. Asal cago. Matan char. Salam alaikum. Matan jam.
Assalamu alaikum. Maaleykum salaam. Mbaɗɗon tam. Hayr kala kay. Alhamdulillah. Hayr kala kay. Ndeysaan. Salaamaaleykum. Naan mbaɗɗa sel jam tan kay. Wonde machallah. Ɗo waɗi caabi bi kay. Eeyi ko ɗon kala. Alhamdulillah. Bisimilla yow. Baari kala kay. Asa caabi mbaɗɗon tam. Jam tan kay. Alhamdulillah. Fama yiɗanmi yinma fama woppu kamɓe fof yiɗanmi yinma fama woppu kamɓe fof jiɗa kammi yinma gillino muusi fama yiɗanmi yinma fama yiɗanmi yinma fama yiɗanmi yinma fama yiɗanmi yinma goppa kamɓe kala ndewa e min goto min tan woni jiɗɗoma jiɗanmi yinma fama yiɗanmi yinma Foto mi naataani Ko noon ko noon. Agence bi caabi bi tan ɓiyaɓe ɗo rew ɗo tan haa E pourtant e sattani andude noon. bana sa janngaade wa leydi bi Eeyi ko gonga. mbaɗɗa tan Mawɗum machallah. Tan kay. Alhamdulillah. Sahla Alhamdulillah. min de koyɗe jam gaddimi gaay eyi sa hon musidɗo goto tan mo laatnanmi geɗe mum Musidɗo. eyi ceernaade seeɗa tan wiyete ko ceerno muudi Ceerno Muusi. eyi cewɗo tan boɗeejo Ceerno. nani kanko jeeyi agence uji ɗi bo Mbawna Ceerno Mody Diallo. eyi kañum jeeyi agence caabi bi kañum jeeyi wi kañum jeeyi Ko noon o wi on. eyi noon wi kañum jeeyi allah wona kañum woni patron o ceerno muudi kañum jeeyi galleji ɗi fof agence caabi o e fof Kam meɗɗa ƴewde. eyi Min hoɗum kanko ƴewani. kañum ceerno muudi Eeyi kañum Ceerno. patron ma joɗɗinɗomo ɗo aw kañum ƴewata Meeɗa wonde patron. alahi Patron nen bureau mum ɗo jooɗi. Eeyi. ceerno muudi wona kañum jeeyi agence caabi Feeraji ɗum jeeyi. mbiɗa ko an fanam de joni noon ceerno muudi hono woɗirɗo e agence uji hoɗo jamñaade hoɗo Pout hoɗo Kermo Sar hoɗo Tingueji ceerno muudi hoɗo dañi ɗen ɗo Ceerno Mody ala doole. Ceerno Mody woni goɗɗo caggal makko. Kilifa joom doole. mbiɗa Eeyi. Minon ko on min nganndi. Ko won min heewi liggodirde. Mo ƴetta appartement uji. Des fois ƴetta Maris, des fois ƴetta Ouest Foire, des fois ƴetta Diamniadio. Ala fof hay sangal kam minen totira. wallahi Kanko ƴettanat to Ceerno Mody appartement. ceerno muudi koko ƴettana ɗo Wona ɗo. Ɗo ko bureau amen. eyi Ɗo ko bureau caabi woni ɗo. eyi mbiɗo Kono appartement kala to sohli. Min totta ɗum kono ko patron mum mbimami o kañum woni ƴettinowo ɗum. Kanko ko almudo on ko almudo Ceerno Mody. eyi wadde an kay ceerno muudi koko ngemba tan ñande tarti fof ko boni yiyete de Kono noon bonam gorko ko hawni e geɗe he. Hande so ƴettani Ceerno Mody Ouest Foire o woni toon 1 mois o noddat amen téléphone yo waɗaten changé o nawa kadi banggue goɗɗo kanko Ceerno Mody no tokne tan no min tokni dirɗumi eyyi hande ko ɗo janggo koɗa min natti famde gueɗe makko e caggal mum kadi Ceerno Mody ari ɗo e inde garannoɗo ɗo woni patron woni e patron o tan kañum kay wonti surka Eyi. patron mum e inde makko yomin tottimo appartement haw ara ko on wi noon min tottimo omo jogani amen kalis kewɗe min hooram mbiɗa yiilo Ceerno Mody allahu akbar allah wawi wadde huude an aɗa yiiɗo ceerno muudi min hoore mbiɗa yiilo Ceerno Mody an ko Ceerno Mody wonma min o haydara bo mataw haydara mi sikkat noon kañum jeeyi agence uji ɗi tan haydara de haydara walla haydara deke kañum koko ngemba tan neɗɗo jomum gembitima de ko boni yiye an Ceerno Mody waɗanima haydara o ummi tan yiilo ɗum e haydara aɗa famata koreji kakoreji mum walla ala ko ceerno muudi dal gueɗe mum ko min foɗodiranno ko debbo eyi min ɗaftodiranno ceerno muudi noon adde amin doole ɗe ganduɗa amin ganda foɗe doole hoɗo iwri no sooda galleji no sooda autoji no haɗa sooda oruji no rokka debbo o min mbi noon mataw ceerno Mody kay ko neɗɗo mawɗo patron mawɗo fatata won ndeke ceerno Mody koko ngemba baɗam gorko ko noon yaari min e hooram sa yini kam Ceerno Mody sallah jaaɓi hade ma yaade joni mum totta numéro am sa yini kam Ceerno Mody nodda kam téléphone an hoorema mbeɗa yiilo Ceerno Mody wadde kay ceerno Mody fi wona peewa neɗɗo ɓooñi ko ɗon tan mbami haddede allah jarama jarama ko ɗum weltini jommunani e kay jarama onon ko on mbiyata wonɓe eyyi ko noon tan ande on waɓe wonde foti resede kam ay ɗum noon foti ummede gila noon yimɓeɓe koɓe kalanno ko sa rentan tan ko gonga Ceerno Mody ga Ceerno Mody to ñande foof tan neɗɗo ara haalno way Ceerno Mody so Ceerno Mody rentaki noon
o jogoɗo bonirede almudo makko wonire fof tini ngal triangle wonire wuro kanko mo bonirama eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe wowɓe yebde ayaw Piindi TV ko onon jiiri guite mon wona maham nele mamoudou fof koye guite mon mbaɗa eyyi Amadou Tidiani Ndiaye a salminama kadi a bismama ɗo e Comedie Show e Amadou Diallo anne kadi Allah jarama golle mon peewi yooɗi nde wonno sa neɗɗo yiiɗi ndeke ma won fof ko jarani ɗum Amadou Tidiani Ndiaye an kam ko mbaɗɗa ko ɗum woni mi salminima mi salmini yewoɓe Piindi TV mi salmini bandiraɓe kala moɓe galle ɓe fof calminama e calmini sehlamin wiye Dawda Ba Aïcha so neɗɗo yiiɗi hollirtu sa yiiɗi a hollirani manque yidde min oɗo sohdebbo tolnima ɗo henna tere Macky Sall mahara joni biyeteɗo teero mi ɓoora ha mi laaɓa teero e dow hooram ene jarnima makko walla mi ɓooro hammi laaɓa kadi a faami dey mi sooda kilo ñaaki mi moomo kilo e ñaaki sohdebbo no jarnimi ɗum tawno ko yidde eyyi ɗum kam ko gilli walla ko kaaɗi jaafoɗa ɗum ko gilli walla ko kaaɗi neɗɗo kadi so yiiɗi hunde hanga hen manko an Amadou Tidiani Ndiaye e fulla ma e fayda ma e no mbaɗa e ngoɗo wuro ni e ngoɗo wuro ngo an Amadou Tidiani an holto keɓɗa guel ɗo cukalel ni tawa ara etti cukalel tan ɓinguel jananel tan aɗa yaha aɗa wamba tan aɗa yaha aɗa diwo aɗa dojjo otoji ne ndewoy ma an min nde jimami nde min mi hul e fota hulde nde tawno mo wi yidde wodani tawno yiɗani walla yiɗaka yidde no woodi tigui rigui yidde wannata neɗɗo ko wawa yidde wannata neɗɗo hunde foof min noon ko yidde wannimi ni ko yidde so wamboɗemi cukalel mboɗo yirlo so tawi wiyano mi wat goɗɗum ko wona ɗum nima wat eyyi fawɗon jungo ma mami artema joni Amadou Diallo gorko mo Lumbel Lana a salminama a juurama a wiyama kadi bisimilla ma ɗo e Piindi TV tawa koye yewtere men Comedie Show bisimilla ma anne kadi ko mbaɗɗa ko yaade tan ne namdo ne naata ga ne yalta ga aɗa wayno rik anteur ni ɗum ko pour holɗum eyyi min daɗi rik anteur bon Aïcha wan mi salmini kala ɓi pullo jeeɓowo ayago Piindi TV salmini pulago foof salmini mawɗo galle o Aïcha min jiiɗo ko jiimi ko mbaɗa ko mbaɗmi ko aha noon pulaar wi jiiɗo ko jiimi ko mbaɗa ko mbaɗmi ko min haydara mi waɗani so wona tan rewde gueɗe ceerno Mody hami anda holko woni e dow mum ceerno Mody ala ko woni e dow mum so wona sonno ko élection kam hakkude mon e ceerno Mody hay deuxiéme tour on jahata ceerno Mody lappi on ha leeli ɗon eyyi wonno ko sago ɗum woni sago ma ala wona sagam ɓiɓɓe fulɓe fof kayne cetti an sa natti e commentaire uji wajiɓe fof mbiyata ko totte ceerno Mody leegal ngal min mi waɗi mes propre ɗum ɗoji mi naati e leegal ngal mi namdima yimɓeɓe fof jiɗani ko ceerno Mody noon wona gonga Aïcha onon ko ceerno Mody wawi on ceerno Mody wawi on kam ɓerɗe ɗe peejete yidde no waɗe fonde ko kanko woni peeto ɓerɗe yimɓeɓe nan toon non kam ko holɗum min mi feccani ɓerɗe gonmi koye min gonanmi ɗo ko leñol ngol gonanmi ɗo ko yimɓeɓe mi wonat ceerno mais ceerno Mody ala ɗo min woni ɗo kalanmi on ko gonga hande sonno ko tan ne lime ko ceerno Mody gagni on e vote uji ɗi e fof an bisikita ceerno Mody wawi on mbimi yafaɗa seeɗa an no foti waɗede audit gilli min aha kay walla nawɗa police gilli aha kay saabu yidde no way ni mbiya ara tottoya ceerno Mody wona accu wiide ceerno wi bandi Mody tohora mais onon jogui ɗon ko ɓerɗe ceerno Mody jogui ko ɓerde mum oɗon jiiɗi ceerno Mody ne yiiɗi nde mbimam dal ɓerde neɗɗo e ɓerde delli ko gotum ko ceerno Mody ko ɓerde delli en joni ko ɓerɗe yimɓe ɓerde kawsu en noon joni ko ɓerɗe yimɓe tohora ko nuttuɗen caggal ay o haala ko wata feɗɗen ɗum ɗon ceerno Mody wawa heɓde oɗo soho debbo heɓata bo tanani ɗum a faami de ceerno Mody heɓata debbo o kay keɓowo ɗum o yimɓe fof no gandi en ƴeewi duuɓi en gandi gorko mo Lumbel Lana gasi heddi ko noon oɗo ko Allah wadde amin cubballam yari ma mo yarani ndeɓe ɗum bacca e balammaji ko ɗon tan haala ka woni anani heddi noon mom walla min kaɓa ceerno Mody o yahata sernaɓe waɗa foof min mi heeda e banggue enquêteur
rik anteur a faami so Allah jaɓi ceerno moɗo pertat toon Allah no seedi pulla mi jihaɗo won ala pulla ala pulla jegui holle belle fellede ngo kure condi pulla egga beeli egga pulla egga hoɗo burga saare no ka pulla jontaɗo so Allah waɗi mi laamima mi heeɓi debbo ngaari ndi kan addantemi ngaari yange nge a faami de gadda ngaari moƴƴiri ha nden yonta mi hirta mi yettuma hen noon kadi mo so tawi min gagnima oɗo projet a faami wiƴam gara wonmen ataye wallahi wallahi aɗan ko sukaɓe mbiyata goppu hakkille ma mo pijirta o onon ɓeeɗo ɗiɗo gonɗon koye fijirde hakkillaji mon kañum onon ɓeeɗo ko ɗum jiimi mone fof ne funta goɗɗo ko ɗum gonɗon e dow mum en puntodirani fijirde hakkille sono woni ɗo ala kam yeɓoɓe bomno gandi hol pijoro hakkille mum heddi ko noon e onon ɓeeɗo ɗiɗo ko wonata ko onko woni ha pat Allah waɗi ɗum pullo e pullo a faami ceerno modi ko to kon est ce que balla min kon pullo de est ce que gillina wajaɗu est ce que gillina wajaɗu hono naɓɓe ɗeɗo gueɗe anni yimɓe fof ko fulɓe stratégie hunde fon waɗi stratégie stratégie o woni sa on saha so yonti e pullam yalla hono ndembiri payɗi tan gaddanami sallah jaɓi a fayi gaddana cubbalama so cubbalama no hurtina cuhlel dosil ani debbo cuhlel ko mulmayo jaafoɗon ma jaafoɗon hol gonɗo e ɓoggol ngol régie caatu waalo hon gonɗo e ɓoggol ngol allo oui allo salamu aleykum maaleykum salam guiɗo inde ma yettode ma biremi ɗo e Piindi TV walla aɗana en direct e nder Piindi TV AICHA won kaldanmi ko kanko kaldata holi an mbaɗɗade selli jam tan machallah mbiyetemi ko Dikko Bari Dikko Bari bisimilla ma e yewtere nde mbaɗɗon tampere jam tan machallah eyyi ɗo to jooɗimi ɗo joni gonmi koye nder émission mo on a direct a jarama ne feewi no yooɗi no yuɓɓi machallah a jarama alhamdulillah oɗon mbiɗa jogui hen point de vue goto rek bisimilla ma par ce que mi yii kamɓe ɗiɗo ne jewtita e maɓɓe ni eyyi jebbidiral waɗi hakkude ma e maɓɓe kono wonko gandumi e ceernajo o ceerno Modi wonko gandumi e makko sinno ko sagam o hokkat kam émission invita kam mi ara e plateau ma mi wawa yajnude ha yaaja tawa ko an Dikko Bari taw ko min Dikko Bari koɗɗo ɗo are rude bunɗo are teno eyo bisimilla ma inchallah dimanche garowo so jeyɗo ñaawi bismimama ɗo e plateau Comedie Show bisimilla ma Allah jarama ultima ha woni go merci beaucoup Allah jarama eɗen etta téléspectateur goɗɗo walla jokken yewtere nde jokken kanko de o wiyanoma haala e Amadou Diallo o wi komo haala e ceerno Modi oɗon gandi ko haalate ceerno Modi wallahu alam Allah andi way to ko kewɗo ni bo ceerno Modi ko kewɗo ko duwa ko jaaba duwono ceerno Modi jam duwa ko jaaba duwono ceerno Modi jam to yalno on funtata ham holko haali ko on tigi funtuma mbiya o funtata kam ko on tigi funtuma Allah jarama on jarama bandiraɓe e hande noon yewtere nde mi etti yewtere nde hande mi fawi ɗum e juuɗe wonde kala to banwono woni e duuɗe baba adama fof hande yewtere nde ko yewtere ma hande jonde nde joɗana hande ko wonɓe nde wonno ɓe gummi koye Alpha Oumar Ceerno Bayla général de l'armée de Cheikh Oumar Foutiyou Tall kala to taani ko woni tan mi salminima wonɓe Mali wonɓe Sénégal Gambie Nigéria Batama somi limtimi juumat kala to banwono woni tan mi salminima calminade tedduɗi e maynodiren e bandiraɓe garten ɗo dimanche goɗɗo so jeyɗo ñaawi eyyi yallah hokkam cuhlel ngel mi wawa kadi fandide ngel ɗum kadi mbiyatmi dawle ba mballakami duwaw nde taw noon duwawma soyata Samba Jigoɗo mballakami duwawma soyata ba Moussa Yanko mballakami duwaw e kala jiɗɗama Tidiane Ndiaye wolɗome duwaw heɓa cuhlel ngel ɗum mbayni somi bandiraɓe Ama Diallo noon tigi mi salmini yeɓannoɓe a yango Piindi TV fof mi weltanimaɓe mbiɗa salmina sehilam goɗɗo Demba Sangot gorko mo weedu bosoyaɓe to Mante la Jolie mbiɗa wiyamo to jaggunoɗo jab privé o yo gar ɗum tan yo waɗ essence pele ko kanko addata jab privé o yo low hen pele essence tan debbo koko yaa hamin jiya Demba Sangot gorko mo weedu bosoyaɓe hamin jiya jat privé o ko ɗum min paadi Allah jarama on jarama ha dimanche prochain to jeyɗo